Eyi, ɗo woni tonngoode golle ɗe, hade ma jiiɓaade, ay arwahun nas, hawrata ko 598. Ngusta heen nayi, keddoroɗa 594. Ko ɗum lommboto e suudu kursiyu he. Ɓeyda heen Hayyu Qayyum, 174, jibinan ma 768, lommba ɗum suudu naariyu. On saha ɓeyda 74, jibinan ma 942, lommba ɗum suudu qalam. Ɓeyda 74, jibinan ma 1116, lommba ɗum suudu turabiyu. Ɓeyda 74, jibinan ma 1290, lommba ɗum suudu qutbu. Ɓeyda 74, jibinan ma 1464, lommba ɗum suudu hawaiyu. Ɓeyda 74, jibinan ma 1638, lommba ɗum suudu lawhu. Ɓeyda 74, jibinan ma 1812, lommba ɗum suudu ma'iyu. Ɓeyda 74, jibinan ma 1986, lommba ɗum suudu arsh, won haatime nde timmi. Ko ni ngo foti, ni haatime nde foti gollireede. Ko arwahun naasi ɓe mbiyata nde, kono ko laɗiifiyankoore. Ko laɗiif soggaa ɗoon, ko laɗiif naannaa ɗoon, sowaa ɗoon laabi 90 muuɗum. 90 laɗiif. Laɗiif ko 129, kañum sowaa laabi 90. On sahaa dartoyo 11610, haatimere nde fof so renndi, ɗum hawrata. Jooni noon, so a yiɗi anndu ɗum noon, ƴettu suudu qutbu ndu, ene loowi toon 1290, laɗiif laabi 10 woni ɗoon, innira Sharif, on sahaa ƴetta ɗum, cowa ɗum laabi jeenayi, maayi darto 11610, ɗum saawi heen. Jooni noon, bannge ma ñaamo, suudu dow hakkunde les, njippinta rokkuma 3870, ɗum tonngata ko laɗiif laabi 30. Hakkunde, ƴetta suudu dow hakkunde les, njippina rokkuma 3870, tonnga laɗiif 30. Ngarna bannge ma nano, suudu dow hakkunde les, njippina rokkuma laɗiif 30, wonta 3870. So a renndini noon 3870 laabi tati, rokkoytuma ko 11610. Ɗum woni laɗiif o, kanko sowaaɗo laabi 90, ɗum woni mulku, wonande jiɗɗo laamu. Mulku woni laamu, woni 90, milku ko 90, sowira noon laɗiif o 129. So a winndi Azzamanu, alif lam zayyin, mim alif taƴƴo nuuna rak, rokkan ma ko 129, soɓa noon laabi 90, darto 11610. So a feccii ɗum laabi jeenayi, njiya keɓata ko 1290, ɗum woni ko gollirte ko balɗe jeenayi. Ɗum ɗo kadi woni ko namdiɗon ko, e sifo tan daɓɓo, mbawa ɗum yiitude laawol gootol, mbawa yiide helande nde ɗo heli ɗo, itta helande nde mbatta ko helani ko, ƴetta mbatta nder ñooke ñooke ma, naftoroɗa. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kolda Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. A majji kadi a yiitani laawol, nodda 00221 77 906 14 81, mbaɗa Yaya, mbaɗa Ly, njiya WhatsApp o, caggiroɗa saggere ma, yaadu, to ko ɗo haaɗi noon. To wona a yalta, a yalta, a yalta haala ka ɗo. Ɗo namdotoɗa, ɗo cagguɗa, caggirtoɗa ɗo, ka saggani ko noon, ɗum jinmi. Yo Allah hokku en nande e famde. On jarama, wassalam.